Shit. Tawi ko gonga so koyngal tonga ko yola jomum ɗo de neɗɗo hande nanɗo hayre e nder wuro no wiye jaɓal jaɓal oy ɗo de ko laaɓi tan kam jaɓal vraiment ko wuro ngo ganduɗa c'est extraordinaire mboɗa andi tan kam so ɓuuɓol ari maɓe ɓuuɓe ɗeɗo kaaƴe kono noon so nguleki ari no mi tawaka de ɗo koye hayre jaɓal banggue nangue wuuro ngo ne heedi hande de Ousmane ɗo de hande affaire nde wona ko weɓata mi wima nane so koyngal jagga yolat jomum paami ɗo ko ɗo gonɗen ɗo koye jaɓal cetet mboɗoɓe timte jaɓal nini jaɓal nini addi en ɗo henna ko événement Patam Lamo mo ɗaha Sambu jogori wadde le 28 décembre 2025 taw événement jamma Gundabi ɗo e jaɓal aduna Allah o fof rendi te eɗen gandi suko ko waɗata ko ene memo ene yiyo bon on montant mi yeeya hankkadine noon foti ko yonde ɗo de ameɗe foti ko yonde guila bone mbadde wuuro jaɓal woni koye département Bakel région mo Tambacounda commune mo Gabo tawi koye ballodiral musidɗo men Lobbo Patam Lamo ene jeeya hawre nde tawno kala ko ala sababu moƴƴani woni Oumar Aliou Samb frère makko ne waɗa ɗo henna événement mawɗo Oumar Sambou Seri Guedde quoi ene waɗa ɗo événement mawɗo Patam Lamo o dari hen lan alay saago ma Windere TV ara waɗa visite jaɓal wuuro Patam Lamimo ngo wuuro ngo ganduɗa bandiraɓe hewɓe nana ɗumen en mbiyat état o noon kam eɓe gandu jaɓal ene sohli ko heewi c'est vrai jaɓal ene sohli ndiyam gonguira e gonga jaɓal ene sohli courant saabu central solaire moɓe jogui o wuuro ngo wawi ɗum koɓe jogui ko e matériel so tawi ko gonga to banggue kadi ɓuuri musde ni ko banggue lawol ngol sa ummima Samba yiiɗe aɗa fayi jaɓal caangol tokosol non ɗon kono ko caangol kamnigol yataw ni wona siraɗi ngol jogori wiyede nogol way sewde ni ko nogol wadde compliqué ene faaɗi ene luggiɗi hayso ala ndiyam ene metti yaade sahanta noon so waɗi ndiyam ndungu eyyi wuuro noon kala ɗo wawi wonde e nder leydi ndi kala ɗo nogo ɓuuri woɗɗirde tali firtani ngo fotani hebde fodde maggo saabu taxe ji fof joɓeteɗi haaɓe jooɓa saabu kala élection ngaji garde haaɓe mbaɗa participé wadde so ɗum kewi wuuro ene foti wawde toppitede beele heeɓa ko foti ko hebde hay to banggue sécurité jiyata ɗo laamu tan ko saharude fitina waɗi ha goram gorbi nana kana anani jiyata ɗo laamu tan e wiide mabɓe ko ma fitina waɗa jiya gendarme ɓe walla eko nandi hen ene gara ƴewde no fitino wayi kono ene moƴƴi saaha foof caggal ko yimɓe joom jawɗele en kadi kala ɗo yimɓe koɗi ene heewi wadde fitinaji sukaɓe wadde état o ene foti wattude mabɓe haqqille saabu kala policier kala gendarme kala ministre kala directeur kala hen bawɗo wonde joɓeteɗa koye ngaalu leydi ndi ko kalis mo ganduɗa dendinaɗo koccindaɗo e remoɓe e awoɓe e aynaɓe e yeeyoɓe e sañoɓe e tafoɓe e kala ko ɗum hoccinda moni kala woodi ko taƴana waɗa e nokku so lewru ma aɗa yooɓe hen wadde a fotani fadde ha bone mbaɗa guila bone cuwa wadde aɗa foti saaha foof jahon ƴeewoyon guure gonɗe e jeeri ndi guure gonɗe e waalo ngo guure gonɗe e ladde nde guure joñiɗe ɗe joñade wuuro firtani ala natti dañji droit e leydi mum eyyi vraiment
ko welema mawɗo hannde wadde men visite Diabal ɗo kam ɗo gonɗen mboɗo anndi banndiraaɓe heewɓe ɓene mbiye jooni o yana ko wayno Rugi Salen ni Oumou Sy Ba en kamɓe kala ɓene mbiye jooni o yana kono mi suwa yande taw sabu mboɗo heɓli ɗo daram jooɗo ɗo aɗa anndi hanki nde garɗen Samba Yiɗe mbimi président Diomaye dit à ton supérieur Oumar Doro Koumé il sera à Diabal hande mboɗomi ɗo timti e Diabal wuro Fattam Lami o ngo jiiton ɗo henna ngo ko jojji noon e wuro Diabal ko ɗum woni ko jojji e gure kewɗe gonɗe nder leydi ndi état o ene foti wawde andude gure ɗe ko cohli gure ɗe pop ene poti heɓde foddeji munen so tawi wawa gollede lawol gotol kadi ala ko wawi gollirede lawol gotol kono ronkani hitande fo woda ko waɗa hitande wonde woda ko waɗa gure ɗe ene poti wawde dañde kala ko ganduɗa ene jojji mumen ene poti wawde dañde école aji collège aji ne poti wawde heɓede gure ɗe lycée ji ne poti wawde heɓede gure ɗe saabu sukaɓe hewɓe bonnata jangdeli munen ko pota yaade collège walla pota yaade lycée taw wuuro mon ala collège ala lycée tawata paɗa to wawi saɗa jogui jahtigui moƴƴo woɗɗade jinnaɓe tawa ko suka ha tengtine cukalon ndewon kon ko ɓuuri ko hewde jangdeli munen ko ɗon bonata waddi kala ko waɗa e école kala ko waɗa e jangde ko investissement ko nafoore ɓiɓɓe leydi ndi janggo ko ɗum addani hande woodi wonɓe lamɓe wadde wonɓe lamɓe ɓe ene poti heblanade ɓesguji ɗi beele jamma kañumen ene gona lamɓe waɗata ɗumen lamɓe noon taw ko lamɓe anduɓe koko janggude eyyi monen moon kala ene foti wawde darade e darde mum ɓuuri politique du 1er janvier au 31 décembre ɗum ɓuuri hande leydi ndi ko politique sur politique jamais nana ene haale haala kisal jamais nana ene haale haala ndema haaltake haala gaynaka haaltake haala jangde haaltake haala no leydi ndi ɓamtorto haalte tan ko 2027 walla 2029 élection ngaji ɗi ganduɗa cuwata o arde vraiment ɗo yarate leydi ndi ene ñaagui duwaw ko sukaɓeɓe mbiyata ko ɗum noon ɗo hande timɗen koye Diabal naaɓe yo on gone jaam joni de daro neɗɗo tello aadi ngabbino ɗo henna balle kam hami tello op min ɗe lonam ɗe jogorno haɓarde ham ɗo jam tan jam op voilà Diabal de tawi ko gonga ɗo de hande somi ɓiltima ɗo machallah so koyngal jagaka yo Allah jomum Gaabu naaɓe Windere TV ha e Gaabu commune de Gaabu Windere TV ha e nder wuuro Diabal eyyi Sesa Moussa nde Sesa Moussa nde eyyi
Cha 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 cha. Vindere TV, le monde en miniature.